assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. Allah wallino on gayni alkulal langal masama gasi ɓenni en dagani kadi ma one mase timma gasa inchallahu taala. Windande goo e nder ma, windande goo ma mawɗo ma tokoso Dental Dina TV. Kala ko jimina wayni mi anda ko ma, so wayni mi anda ko ma, ni ko am ay ni ko am, ɗo ko mam ay ɗo ko mam. Hankadi jangde ma ɓuri webde, kalde pinɗa jangde ma ene ɓeydo weɓandema, tawde a andi ko o tan wiyete ma mawɗo, a andi ko o wiyete ma tokoso, a yalti e majjere ma. Heddo noon ma masiraɗo a ko so heewi ko ɗo haaɗi. Ma woni ko ma walla ma, ɗo ay ɗo ko masɗe ɗe keedi yeeso, ɗo ko masɗe ɗe gadoto arde mbiya am a fooɗani, ɗo mbiya am a fooɗi. ɗo lomba masgal mbiya mam a fooɗani, lomba masgal podgal mbiya mam. Wada faami ala ko woodi, ma tan woodi, walla ma, walla am, walla am, walla mam, walla mam. Oɗo ma mawɗo, oɗo ma tokoso, so masirama a tan, so heewi ko ɗo haaɗi. Andu woodi hen ko ma, am, mam, mam, gasi. Ɗum ɗo tan jangata e ma masiraɗo a. Windande gonde ko ma janguɗa mawɗo tokoso masiraɗo a. ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbani ɗon jangon ɗigga, mbason yawde mbason yowde, mbason teskade wiya ɗum ɗo janganoma jangguitama, kamɓe ɓe jangano, nde ɓe jangi e mbawi nde ko nde mbawide noon. Anne eto jangude mbawa janta e anduɓe, janta e anduɓe. Mbaɗon hen balle mon no wiyano wiira 77 906 14 81 so orange mon so Wave Western mon garam koye wallude nde mbawaten dañde ɗo dewɗen ha balloyen wallateɓe. Oɗon gandi min jeeya courant o, min jeeya wifi connection, min jeeya ɗum. On wonɓe hen ɓe noon ballata ɗum jingata ɗum, so goto wi mi ala mi wawa e jahata. Nafata noon ko foof waɗa hen fodde nde wawi nde, anda ko golle mum. O ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ly, Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.